addi ko innama e bamma mbaɗanima mais yiɗ innama e bamma hersa ko nenema e bamma cañanima ɗum ha ɓornima gude kono Allah addidalma e gude kulgol Allah wara ndaare minen kaaloɓe ɓe dartine ko e mon noon keɓa ko kulongala awa marsaba ko ɗaɓɓa ɗum ko tora ɗaɓɓe ñaaƴoje e lime Allah okkam Allah on san hawrintinanama asubuji kewɗi ɗi okkama ɗaɓɓa dillere kono janggo onon gandidoyta ɗum esi ko ɗuman nelaɗo waɗanno dille hoto jiiɗo photo nelaɗo e hoko foti ceerno yeeyi photo o ceerno o toroyi kalan ceerno abbo tundu muri toro ko waɗiri gammu jotti on nambo yeeya on photo je mum ɗe cooɗon mais kuddi hoɗum toro yo on waɗa dental ɓaga photo mon no yeeya on jamanu yawrino wona bombo ɓoy hay musere meɗen kawru e o sukaya on photo debbo jananno o taweɗo suudu sukaro hawra on ñawona ɗo mbalmi min wattano probléme i hande an a suusa yirude debbo ma o photo am o gadda probléme wiya suyta par ce que mo woni jogui photo seedno o e waɗim ɗo endi mum de adda probléme min ɓay ko min ɓurɗa yawade jiira photo debbo ma photo ma mbiya adda probléme mais en kaɓat hoɗum woni rewɓe temantoɓe piwcuɓo mbiya minen ko Bambe min mbaɗantani dayre o gandu fi hoɗum ɓay onon ɗali beltagol si on ɗali beltagol lan on keɓat lobgol mais tagaɗo ko ma welto Arabie Saoudi waɗi jaliɓe yimat mais jiɓɓi sorra o rongi wi mais hunde yo si rewnama lawora rewal lawol ala ko harmi homo wita o kasu harmu wona o jarimi boisson si mi okki goɗɗo yariri konjam ko kasu o harmina ko jarɗo konjam o harmini wona ko neɗɗo harmata ho waddu harmat mais waddu harmata ko baɗɗo jogii bakkat ko baɗɗo jogii waddu mais ko waɗira ko jogaaki waddu hombo wita baggu harmu hombo wita ñaññeru harmu hombo wita tamaru harmu eme tamaru kancan o meeɗin tawde e hiiri baggu kancan o meeɗin tawde e hiiri mais ko kalmi ɗo e lagdari nani akulu an walinnasi bi safaati awbidini si a ñaami jawdi ndi a yiɗanaka janngo a teforet kala ndi ñaamirɗa wona yiɗi mo ñamanɗa o aɗa jogii tefoore par ce que ɓaga pas zéro ma o tawoya dembaro lerinde ladde to e jogii wuro mum go jaada e dirmaƴal yimɓe Allah onon luuka demba hersa ɗum ana ɗum minen ngari ko dental meɗen ngal yonti maafe o min jiltoni demba okkirama ngaari feere ala jaaɗa hambo ɓiicco an ko a hippoyi on duwamo duwantade ma hunat duwano ɓiɓɓe ma ɓe keɓa nayi gaynoya ɓay duwama o jaboro duwano ɓiɓɓe ma ɓe keɓa nayi gaynoya alwulama o lambiyayi ko jooɗiɗo talubeɓe jooɗiɓe ɗo seerenɓe jooɗiɓe e ngal bato ko hoto nelaɗo meeɗi wadde dental l'islam o ni wattu jillidiri rewɓe e worɓe hombo hadis haali ma hadis mbaɗaɗo baññi gara o haalani ɗum walla to amen ɗe min bindi ɗe haalani ɗum saabu mi andina on ni min mi anda kono hadis goto haali to Madinatul Munawwara naafila yoni woodi rewɓe gidiɓe yaade bersiga yaas to ya Rasulullah rewta ɗo te ɗum ɗi liɓɓide ɓenne kuuƴi bo boyi andi ko rewɓe gonɗo mo rutti mo naari ɓeɗade ɓe jiya ɗum bo ɓeɗo ndaara ɓanndu mum ndu haa mo nattoya mbo naari haa foti laabi tati ɓe namni ko waɗi mbo yo mbiye rewɓe keƴato cuuɗi worɓe mumen to nafa juulato mofto toon ɗum addi ɓe gitta naafilde ɗo Madinatul Munawwara ɓe jooɗo yaas ɓe naata ɓe gittaɓe o galle si tami worɓe jeego jeeɗiɗo rewɓe jeetaro ɗin ɗo to jama yaate ni hen monsieur le maire laara goto wiya a nawnu ɗo rewɓe minen mi jaa jama on naafna rewɓe mais c'est normal rewɓe juula ɗo ɓe gasa tawre mais c'est normal e joni noon hono hen mbaɗɗen en gitti kafu par ce que wiya yo siko geew rewɓe worɓe gontoon ɗum ko pankare gontoon rewɓe worɓe jilliyan ko iblisa won ɗon naggam woni naggam ha gewji men ɗi ɗalama kafuji ɗi ɗalama ɗalɗen ɗalde tan ɓe punti en ɓe mbiyo gammu ɓe nodda rewɓe ɓe jaaha ronka e yo kay ɓuura e faalede ɓen ok on sa min simi yahi gammu han hoko naɓimi
e komi heɓani sabbolu suuma ko si ari e suuma e mbangu en heɓaɓe caki gewto toon ɓe gonno ɓe naɓi ɗum e mi abboɓe toon rewɓe temantoɓe capanɗe jowo debbo hurloɗo joɗoyoɗa pewja ko dayra min pewjatani dayra l'islam pewjatani hombo ceerno min gonantani Bambe Balde min gonantani to Kolda min de mi ñagaki ɗum Allah kisa Allah waɗi mi janggani ha mi wona on ɓen rewɓe jooɗo mbiya hono mbaɗirteni dayra yontere yo yontere debbo yo 50 ɓe kontina yontere yo debbo 50 jaburamara meeɗa hebde 50 yontere hono watta yaaro Allah fuuyu on koramo 50 adda so yahi ha wattu timmi en joni noon gammu o taƴama min kala mi immoyo ardero Kolda mi luɓo bakki yi mi ɓeyda bakkaɗe mi waɗa kaala yi bakki haala ka waɗaki mi arda e oto mi yetto Temanto mi wiye ko ceerno Bambe jaɓɓereɗo mi jaɓɓe on ɓe ho mi ɓuuri andude ceerno mon ko addinmi ko ɗum waɗi noon jaɓɓotoɓe ceerno toujours ɗo mumen o lurda mbaɗon jamaji ɗiɗi par ce que ko ceerno garɗo o lurdindinda o ceerno mon ɗo gilaɗo mimu ha zalikal kitabi o ko qur'ana ko goto mo ceerno Temanto o janggi janggude o ɗum janggumi to amen watano mi ɓurano on denno bo waɗi an ko ceerno Temanto noddoron fure waɗi an ko on noddoronde hono dillere keɓal mbaɗi toon cotisation kaaley saare nde pi waɗa on sa mbiyon noddon ceerno Bambe gadi mi ɓeydana on lural ɗo saare ɗo ɓooyiyan on sa sikoɗo monsieur le maire jippotomi an yaatita weldani e almami o fuɗɗanmi ɗo mantande ɗon kay mantoranmiro sengo kaale funtiranmi kaale min ko ɗum garmi ɗaɓɓo wona Allah on sa miyamo min si on parlama gonanɓe kamɓe mi diidana on juma ayi mi saaki Temanto mi sikku mi ɓarnata ande ko cideeli mbiyamini cideeli ko ɗum yakkimi kala taaroye nana cideeli ko guluuje 4 e 100 kartal électoral wonɗo cideeli communauté rural Coumbakara o mi jannginiiɗo ne école 92 93 moppumi kono ɗi duuɓi ɗiɗi mi alaa bottaari jaatiji ko si hammi jippiima ɗon wi'e yo hannde monsieur o koto galle kaari wiya bottaari mum mi tawa min warana gertogal jokkere enɗam saare nde mbiya saare nde cideeli wiya kelon coccolgal ma rewɓe jahanal ngal onon pingal gootal on keloyal ngal ɗum ko enɗam Aliou Seydi yari ari lancani men ɗon mi sikku ɗo wonani paalaɗo han jantoya ko waddu ndu kalan min ɓiɓɓe jimbanke ɓe janngoyi école e toon qur'ana wiya ɓe mbaɗanani Aliou Seydi Gammu e luural ngal fuɗɗoroyi ɗon e si wona min si ko min si mi ari mi tawi e luurde mi salto mbiya wora mbaɗane kam hinde waɗoya ha cideeli waɗi jumaji ɗiɗi yakkaki enɗam bonani te ko diina wiya ɗum awa enen jogii ca e 46 région Kolda o ko diine lanciɗe ɓe pi woto ɓe o mbaɗi jamadana ɓeeɗa mbaɗi jumadana ɓeeɗa mbaɗi jumadana ɓeeɗa ko ceerno kaari ɓeeɗa ko ceerno kaari ɓe noon pi ko Allah ɗaɓɓatani emi ene mbawi wadde jumaji dana kono wona wonta lurral mi ɓeɗo ɗo jama mon ɗo mi juula oto jama mi rewta mi fumma oɗo mi yaha ɗum wona lural waɗi ɗum awa ɓooyani o dimanche jawruɗo mo tooni o hettinoɓe nannol mi lemgol konngol mbimi seeren ɓe ngokku o minen gerte yomin ƴakku kono wara min ɓoɓɓu o gandi komin bukkita ko ɓuuri komin motta ko andimi haali ɗum fiyo ɗum lurde ɗe pi ko e mumen ɓuuri hono ɓe mbita yo diine ko kawral lute ɓe kawrani rewɓe nde saare ɓe goto waɗi 200 50 debbo woni guluy sappo wiya koye enveloppe mbatte ceerno Bambe naɓante ɗiɗi ɓe ndaara hono luwaso oto ɗo e Kolda tati ɓe coodani maaro e basalle ɓe mbaɗa toon 4 ɓe luwo kalera ɓe mbaɗa to oto to on saa ɓe mbaɗa yaade toon darapoyel daneyel ngel koye rawnu si rawnani de sabu ngel rewani lawol sabu woodi rewɓe gonɓe ɗo nder saare ɗo rewɓe ɓe ɗi gandi ho ɓe kattanani hay hunde on naatti suudu Bumba jaburamata onon gandi laaguɗoñ mbaɗi wona sali ko ni foda laa ɓikkoñ mbaɗi wona sali ko ni fada si on jiɗɗo Allah e nelaɗo an ko kawrin ɗon ko pecceɗo mbiyon naɓanen jaburamata e Allah e nelaɗo naɓa noon bo gokkon ɗum mbiyon liggora ɗo jergon kulle mon ɗe garton si alijanna rewɓe giɗo roni yaade rewɓe Temanto ɓe guitto yaade kono wona fi an ɓuuri mawnu tikkaro dayra naftama alijanna de par ce que Allah wiyani mbaɗe ɗum on sa sikoro amin na mi wiya anga monde ɓe ndaara ko rewɓe ɗiɗo mbaɗa toon yeesoɓe mbo ala genda e mbawɗo genda mum
mbawɗo genda mum no si wuɗɗi ɗo han on san ƴamteyanni cotisation dayra fiilo tikka mbiya ko deferel mum ngel hippi ala mbo huuli ala mbo soɓi kay wawi ɗo maraɗo on hono hulta yaade te awa ƴeewe jannguɓe kaalane rewɓe men ɓe hoko kayen ɓuuri ɓattade aljanna sabu ko debbo nunɗuɗo raw woodi ka aduna gorko nunɗuɗo ala sabu a haala ko newni won ko nefɗa nafat debbo nunɗuɗo woodi debbo ko wayri gorko yo natanta gorko kangaɗo o jiile worɓe jahna rewɓe kangaɓe ha ɓe jibina yaari ko debbo nunɗuɗo woodi ko woni mballe minen a feewi o on jibina lontoroɓe minen janngo ƴeewon fatimata binta rasulullah o meeɗi namnade bamum baaba o yi ɗum nan o yi hono gandiranmi Allah ɗi welti ko ndewame ɗo yi fatima o ƴeew seydina ali joom galle ma kala no mbo weltoranima noon Allah weltora kala no mbo looɓiranima noon Allah looɓiranima minen ndero amen min mbayri weltade hakkude amen e rewɓe mbayri mi anndaga mon minen mbayri minen mbo jiiɗa e jayloyo debbo o dogatani wona gesa yaran debbo o dogatani a ƴamama ko a wawata mbo eɓɓi ko a wawata mbo waɗanni ko a wawata mbo yahaniro a yottaki mbaɗa hono weeli metti ko ende pa te pourtant no ɓe gandu kala gorko padaɗo manaɗo ka en jibini ɗum no pourtant no ɓe gandu kala kendejo ka en jibini ɗum mais no ɓe ballu en ɓe jibinana en hende ɓe jibinowo kendejo noon wona a mantere yaadu ɓurtudu wona a mantere yeddude genda wona a mantere ɓuuri wawde paragal wona a mantere ɓuuri wawde gaɓɓi ɓe jannguɓe kalno aminata ɗum o jibini aminata hono aminata ne'ira ha andi ɗe noon si on paala ɗumen nan ko mine ɓe janngaɓe kalanta on taw mine min pugiroyno gerte min ndemani ndem ɗo yeeyoyi piiw e ala ko waɗi jambo min pugiri minen garta ñafi pugitte amen ɗo gandu min daɗi demowo on paami kongo mo jannguɓe ha woɗɗi ɓe ganda ko min gandi ɓamin keɓani woɗɗoyade ɗum guidorminani janggi Espagne janggi Angele janggi Arabie Saoudi janggi Parumba nafi ɓurani kam an paami awa debbo mi okka on ni ɗo goto qissa goto no waddi hono debbo o waddi noon ɓay mi wi on si on paala andude gurnam hamnata e bamum e inna munna ko injil jarton tawreta Zabur Dawda ɗe noon ɓooyi ko boppa o jiɗaɗe min noon mi yaada ha tawreta mino tawa e ɗo ɓorlita waɗa e pular e woodi deftere jaaɗo suuɗano hollam nde waɗa pular bo laaɓi cer e pourtant wona ɗen karmide ɗe karmani de hay nelaɗo e woodi namne ɗe namnete noon ɓoya ɗum e pourtant deftere ndeɗa haalanino on haade marde nde wase jaabede ɓayi ɗin toon ok oɗo debbo genda makko o wiya ko ƴaggu si a tuppanimo ndiyam an debbo an yonta a tuppi ndi a naɓi hurgo alansara less yo ko futuro panniɗo ko a dartoron ha mbo yettima han le giwaɗo a doka ndiyam ɗam waji goto noon debbo muɗum moɗi sowi ha ɗi teddi on yonta tuppi ndiyam ndingol mum toon no oya heeɓi hoɓɓe bon dari hoɓɓe e kaccide e ga tan hoɓɓe e kacca ha ƴiwetende ari hendu waɗi tan ɓe a guddi kay hoɓɓe mum ɗiɗo ɓe guddi mbalima Allah toɓi ha wendogo debbo o noddani ɗum kañum huɗɗani debbo ɗin toon dari bo uditoyi subaka bo huɗɗiran bo tawi on tan bo deñi hoɗum mbatta bo hanki tupannoma ndiyam marani te teppe ɗeɗo bo dariɗo ilongo rewi ga dow mum ha waɗi jaandewo ga dow mo moƴaki ha tawa ko tipo loope bonin jabiro mo jabiraki mbo nangi ɗum jungo mbo huɗɗini mo noddi rewɓe ɗiɗo heddiɓe ɓe mbo yomi ñaagi on mballa noon kam o kala komo sohli waɗande mbaɗan noon kam o ha mbo ɓeyna saabu reedu ndu mo saawi ɗum aduna pinnanat ɗum ndu reedu woni sambel koyo sankulla ko nemona wanno ɗum nene sambel koyo debbo ɓuran jamme wanno ɗum wona qissa wona ko on ɗo sankulla on woni on mbiren sambel koyo e nene am jiidi baba ko numu wanno ɗum on jibini sambel te ɓen ko heferaɓe jarannoɓe kon jam laaminoɓe laamu toñangue jiyo neɗɗo yaha weyɗa lippa ɗum weyɗani a lippa ɗum andi ɓen wona julɓe on noon wona julɗo debbo mum no liggi Allah yoɓi ɗum hono mbaɗita Allah kubar hakkude ma e Allah Allah wasama yobde andu a alda e Allah ko ella gonduɗa awa wata kule ɗi bakkiji kewɗi wata kule ɗe jowde defte wata kule nde dillere
ɗi luuke Allah Allah yo onon luuka ɗum wara kule ɗum Allah aldar on ni diine ko deeƴ diine ko teyre e needi deyre e yurminkinade e lartinade andude neɗɗo yo yiita hoore mum ndarɗoma yo ɗenƴiroɗa hombo haala nammani ko yii e maako temo yii han yo a jaɓ par ce que guite ɗiɗi joguiɗa wotere lojiyan ɗappoya goɗɗo yaarti a yiyan hoore ma yittan ɗum min desi mi faalama hulde Allah on ñang har ha mi wottaki mi fada ha mi hoñirima woni a ɓoyam ya berɗe to mi daro toon mi yecciro mi laara mbaaliɗo ɗo o wawno ba am o ɓurnuno ba am gude debbo ubbaɗo o ɓurnuno nene am gude ɓuuri ɗum weydude ɓurnuno ɗum jawdi oɗo suudu mundu ɓurno suudu ba am oɗo ɓurnuno ba am jawdi ɓe piiɗi jergi buuluɗe puɗi e dow ma ndeke min andi ko yergini on ko yerginat kam hey mi heɗaki cowu mbattoɗo ɗon yoni kam min kala mbo ɗo yonani accu ɗon an a yahi ha a jibinɗa ɓiɗɗo boboyel a heeɓi boba ano lindi ano yeƴƴa wonoye jaaɗa ɓooyan tan guela ngel jeƴƴanoɗa tawɗa yeƴƴa gonngel jibini ha han aduna mbiya a wawa darade mbaɗa koddijo ma ko ittantako ɗum an a anda a gayni awa neɗɗo ɗi jogii maayele tati ta a maayi ɗiɗi ɗe ha han ko gammu paɗɗa kuloya Allah an ko a kefero maayde wotere tan fummatama ganda nde a maayide kula Allah ha ma ñoore a wawta honde woni nde min han 6 heures bimbi o kolda tawi kam nderanel nde minoga jamanu yara seeɗa mi miijoro ga temanto ta mi wawta arde mi maayiga wela nakkam kono mi artani andu mi arta wela nakkam kono mi wawta o gandu mi maayiga ɗo horo kam taw ɗenƴinde so ɗon ɓeɗo yima kolda e yajje mum a yahani galle am to a yiita kam huɗɗata galle am mi maayi ɗiɗi so ɓooyi duuɓi ko ubbete nde keddumi mi maayi ɗe ɗiɗi ha han si ɓiɗɗo am e jooɗi hen o ganda o jamanu mo gonnomi min neɗɗo yawata kam kaari mo jiiɗon ko ni waɗimi aɗa waddindi sa kaari e ɓiɓɓe ma ɓe te ama en ɗalda ɓiɗɗo ma e galle kaari o andi an ko an awi hare an jooɗiyaɗo miñiraɓe ma eɗo ɓiɓɓe ma ko miñirawo ma o kuroroɗa o neɗɗo puyɗo mbaɗo ni ɓiɗɗo ma o nana an huri miñirawo ma nene goto ko reedu wotoɗo ɓiɗoɗam gotam ɓiɗɗo ma o nana ana huro miñirawo ma hono ɓiɗɗo ma o yiita o balsam hono balsam yiita ɓiɗɗo ma o acci ɗum ɗo on acca an aɗa yawni ɓiɗɗo ma misiɓe maɓe mi hokkam yer seeɗa ko mbaddami debbo mo giɗimi resde o mo ceertunomi o heɓani lebbi 6 kombo jooɗi mino yaano caƴeto gartumi jottimi tawmi jooɗiɗo mballi ɗo e wulla mbimi mbo hoɗum mbo yergi mbimo a wona lamdoram mboya ko Umaru ƴatti mbimi Umaru ƴattima mboya Umaru noon woni baba goto mbimi mbo Umaru ƴattima mboya mbimi Umaru ƴattima mboya min nattinno welo o mbuɗɗinmi mbo mbaɓɓimi welo o jaamimi arsani ha weeti heede wallu an gartumi mbo ni unanno mbo walli ɗum gangal mbo addani mi ndiyam mbo jala mbo jooɗi mbaɗa hoto jawno mbimi mbo leɓir seese ho Umaru ɗinɗo mboyo ha mbimi kañ dongno mbi hoɗum dogere mbi wona an ko ƴattinom mi o heeɓi kam man ko lippa kam ha wara kam mimi sikkano ko min ɗaɓɓanno a andi mbo faalanomi haɓoya Umaru min pecca a andi mbo ɗali joni noon simrimani huɗɗina ɓanne Umaru hoɗum jami waɗimi kara mi waɗoya tan awa kala marɗo no andu debbo mum no aranani wondede ko hakkille ma o ɓanta ɗum waɗan ɗo nene ma wonɗo saabu a yi nene ma jogui meltirde jogui kurkol jogui kaleral jogui unugal jogui faka e hoko addi debbo ma o rondi ɗi ari dana mum faala heddi ko hakkille o wawa ɗinandero keeji nene ma si a ala hakkillanno waɗi dana saabu e addi ko waɗiri dana assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh on jarama mi tori yaafuye saabu woodi ko kalmi ko fotani won haalde ko woodi ko kalmi wonani gonga ñaafo on ɓay on jimi timani kaydi ɗum waddi penaɗe ɗe keewi kono noon e dow ɗum daron onon ko kalmi ko nafara on ko boppon ko nefara on ko min waɗira noon ko nefoton ko boppon ko nafata ko ɓaɓon min calmi andi a tampiri kono mi falno min mana amen seeɗa ko thème actualité ko wiyete parité bon keɗoɗe Allah jarama ko addi calminmi mi wiya on en kaali ɗo keɗoɗe ɗo gonmi ɗo mi wawa ɗo wonde ha weeta tan ko wona yimɓe caakiɗalimmi ɗo mi wawa ɗo kono wonana mbami ni wa'a
awa ko ɗo gersoɗe tufanaɗo ndulal ndiyaron sako ɗum adduno min faala fowtade ok par ce que neɗɗo wawata tuppande ndulal ndiyara hinde a tuppani gersoɗe ande jarorat ok joni tele maire wi o mi arta hakkude meɗen e rewɓe parité o no ardini enen ko wiite parité ko mais monsieur le maire a lamdimamam ɗo ko paalanomi siwtinirede mi arta ɗum mais enen hande africaine rewɓe men ɓe ponno ko cooda karité ɗala parité par ce que e mbaɗino parité ta ɗum ɗo ala saabu enen ɗen joguino gure nayyi jogiɗen gure nayyi peccu en gokku en rewɓe ɓiro ɗamɗamme ko samɓe ɓanɗen nayyi honano wana ɓe ɓiroya ɓe garta ɓe jeeya kosam ɓe ɓiroɗan ɓe cooda sabunde enen lamdi en tan ko koñitari men ndi o waɗi kosam kono en lamdaki ko weeya wona ɗiɗi mbaɗɗen suudu e nder ndun suudu mbaɗɗen toon balɗe ka en nayyi goto e balli muɗum pour mbawiɗen feccude suudu ndu tawa eɓe mbawoyta yurmodirde saabu ko addi law suudu rewɓe waɗa suudu woturu rewɓe nayo jowo pi mbaɗa suudu woturu ko ɗo yurmede nde sañire saabu ko rewɓe ɓuuri en yaaje ɓerɗe debbo ko wawta munje ko gorko eɓɓata ɗum joni rewɓe jowo goto yo jogui ɓiɓɓe pi mbaɗa suudu woturu goto sikiyam ɓe piɗantako kono a yi ala kaɓɗo goto fof e welti ɗum ala ko bonnanta te ɗiɗi si a laari ko tuuba ɓe gaddi ha ɓe paala en wadde no ɓe mbayini c'est que enen en gandano no mbaɗen si en ganduno no mbaɗen en jabtano tuuba ɓe ɗayna en ha mbaɗen ko mbaɗɗen ko tawa en kefta ko waɗi saabu hande ko wiira debbo ko debbo o woni ngesa mba gorko o woni awdi ndi ndeke yaari ko awdi ma ndi weyɗi ko piiw si a awindi e godoron han futta si a soppi hayre a waɗi ɗon gertere nde an ɗon tawtatande hoko addi daaroyɗa dula mbiɗa ɗo fayi jawɗa ɗon ballinɗa ɗon nayi walla jawɗa ɗon mbaɗɗa ɗon gooƴi gerte jañe nayi aɗa woppoye anon fayna mais yaari ko ha jallugol ngol waɗo yaari debbo warano en ɗaɓɓir fiiɗi weyɗi walla ɗi laaɓi ko nanggam ala ɗaɓɓiren ɗum saabu ko awdi men ndi woni hono ko ngesa men mba si hande a laari to ngesa maɗo ɗo jalluɗi ɗi ɓuuri weydude ɗo a yurnima to ley ndungu an ko toon yitere ma nde ɓuuri nefde si a addanama ñammi en a wiitamo diñƴon hotombo diñca koto jallu konkoye mbeyɗani to saabu ko jardel besel ngel to ɗowkal kalɗe weyɗi e ɓuuɓi ala jallu koñ ñabere mbiyam diñƴa wona noon wayi te a faalanoka ko jallu koñ mba'a noon hinde ko leydi ndi wayi noon ɓay an suuɓi ɗon leydi weyɗudi ɓumdi welndi jooɗade keɓɗa jallu koñ ɗo o ɗi newni ñirtote ɗi ɓeɗo ko kume jañe gonɗo ɗo o ko babbi culnoɗo kono a yi basale ɗe mbeyɗiri ɗo o firtima o debbo wara hammano beso o ayi debbo ko ngesa kono mbaɗɗam yo wayi ko an sañata ɗum an santinto ɗum an watta ɗum enen hanki debbo ko okkano ko ɓuuri ko okka ango si a kene weetiyan ɓe nucca gawƴe cooda teñje ɗen teñje ɓe mbaɗane sabunde ɗen kore sabunde mbaɗe e jimbaŋeji a sota sabunde ɓe nucca gawƴe ɓe mbaɗa cekkiri woɓɓe cumbora ɗum sire jooɗo e lamdaki tubako mbaɗen hottollo ɗum li'eeli lawɗi ɓe ɓoggaɗi ɓe motta ɓe keɓa ɗon gude en lamdaki tubako ɗiɗo pi en gelminiɗi en jangganani ɗi en jaccinaki ɗi mboppu e mbiɗen moƴƴani hande noon ko keɓananno a koye ma ko ɓa e heɓta ɗum ko kaale ɗaɓɓirte te a ala kaale a mbaɗa hono andi a heɓata a yittana mbaɗani ɓernde nde ɗin ɗon nde mayani wonoyaho ɗum wona kala bante ɗaɓɓirowo kala banteya doole ma ɗe jeeyaɗe ta koye kala banteya on sa ñaminnira galle ma o kala banteya e toñangue saabu ɗo doole keɓanno e feere ko ɓanno e mboppi ɗum awa ƴeewol si a laari hande galle siko ha daɗa ko rewɓe ɓe
wona noon no mbaɗirɗe jonde kono mbaɗirno en hankili sabu debbo okka ko nanton hande minen pulaariyankoɓe ɓe si a laari ko wi'a gorko si a windi goo o ko gadiɗo goo o ko gorko ayi limore nde ari wi'a goo o artima wona ko gorko goo o arti ɗuman ko gadiɗo ay ko gorko waɗi gartirɗaman ko baba adama kala yiɗa taguede a yiya artani on ko gorko on yiɗi wonde tagal woni go ɗiɗi ɗimmo o wiya dewɗo hen ɗo dewɗo o waɗi ko de o attara ko debbo kono noon si tawi Qur'ana wi on debbo itta ko e beccal baba adama hono mo wiya hawa laar beccal mbewayo beccal naggeyo surtout tewɗum ha laaɓa darta ɗum guine maɗe beccal ko hawi est ce que beccal ɗe hawaki ayi debbo wi'a hawa yaari ko hawa ɗi foti tiidde yaari debbo ɗi tiiɗide sabu kañ ko hawa kañ wiyete hawwaw itta koye beccal ɗi hawi temo wi'a hawa oɗa ko gorko wi'a go hombo gadiɗo gorko bo heeɓi inde wiya adama hoɗum adoraɗo jaɗaɗo ara wiya adaniya firti ko rentina leydi ndentina ndi waɗa neɗɗo gartuɗo ara pulaar wiya ko adi gadiɗo gartu en wiya aadaji firtata koto adama kanko adora yaari ko gadoraɗi men ɗi woni ko pilloto e miɗo ko firtata koko ada waɗede ɗum woni aadaji koko ada waɗede debbo noon si ɓangi inde mum nde en jibinat ko waɗa wiya ko debba ayi fulɓe mbiyo joom suudu am to nde suuduro ko kañ woodi kankala wiyo joom galle am yaari gorko an woodi galle gorko si darima e galle e haalan debbo fotani jabade par ce que woodani galle kono no suudu mo jogui dande kay woodi suudu ndu yaari gorko e debbo koto suudu pewjitta ko nafarankoɗe ɓe keeɓa nafo o mi astana on ni mi ɓooyi nan dewi eyo kaari lippi bamum e dow gandel am ngel pi jaadami ha caltimi mbimi ala lippuɗo bamum mimi yiyani ɗum wiye ala kaari dema ñoobo lippuɗo bamum mbimi rimani ɗum ko rimani jaɓani neɗɗo wawata lippu bamum on sa mi okkiri yeru waaji goto meeɗi won o jibini ko ɓiɓɓe nayo yaari ɓe ɓiɓɓe nayo ko goto mbo woddi e o mum debbo taroɓe pi ko adda fuuyengoji joni noon wonno gorko o ko muñƴo jondiniɗo ala ko saɗa jaburamara ko yiɗi yo watta e aduna mo larta ñalowma goto tan jaburamara nimsi hoɗum waɗani ni ka aduna mo laara ɓiɓɓe ɓe tan mbo wulla gorko wiya ma hoɗum wiya mbo ala mo toño guite mum ɗe mbo yerga yaara ko nimse ɗe mbo wullata e on saha Allah ɗi jarbiro ɗumen goto yo yiya ko goɗɗo waɗi teɓe gandintine ko ɓe mbaɗi alan saraɗo oya gorko nelanimo bo ama noon mbo notoyi gorko o meeɗamo yurnade on ñam fuɗɗata nde gorko o abbimo gorko o yeti ha moniɓe taari toni o dari debbo o yetti jooɗi gorko o fuɗɗimo lemnude tan debbo o wulli ɓoyma haɗum bullatani bo min komi nunsuko mbaddu en ka aduna ɓiɓɓe am nayo ko goto kebdumi e gorko am o ɓeyɗa pi ko enen tan mo fuɗɗi wulde tan gorko o nan ɗum tan taari hooti ɓoyan debbo o yalti yahi gorko o yetti woni balɗe ɗiɗi wondi e sunnu mo laara ɓiɓɓe ɓe tan humpa mandude hombo woodi kankala woni goto ñanare wota wurti gulaali debbo ara wiya ɗum hoɗum ko a nawna yami nawnaka ala hay hunde ko kikammata mbo yerga ɓoyata debbo yiya bo wullatimbo artona ɗum wonno gorko Allah hokki ɗum peeje boni lamditoyto hono kam neɗɗo wawta hettindirde ɓiɓɓe mum ɓe ha suuta ɓiɓɓe mum mo jibini e nder ɓiɓɓe mum ɓe waaji goto wiye ɗum yo ɗum ɗinin weeɓi e cukayel a ñaani kaale naɓa kaale celgowo naɓora loocol baaje ba jotto a baalo aran jurtaɗi e leydi he toriɗoma mbiya min ko ngol loocol ɗini lappuɗo kam yo okorat ɗum bo keɗoɗa ɓiɗɗo ma o lapparama bo wi noon tan a fo e ngel ɓangi lappi ɗum bo hokki ɗum ngel jali ngel dariɗa ɗimmel ngel ɗi dariɗe taɓɓe ngel ɓangi lappi ɗum ɓangi dariɗa
nayɓe ngel lappi ɗum dariɗa ngela ɗimmel keeru ngel le afonge hocci loocongol ta abbi taronko ngel heeɓi on lappi koro he ngel lappi miñina ko ɗiɗo ngel dotti arde yani e bamum tan wulli bamum hoɗum yo an ɓeyɗa lappima ngeli wulla nde komi wara konƴa mi lippat ɗumen tan ba o wulli andi ko o woni ɓiɗɗo mum no ɓiɗɗo debbo ma lippatama kono ɓiɗɗo ma o lippa andi galle siyaji han ko ɓiɗɗo ma ɓiɗɗo debbo ma ɓen kawri ɓiɗɗo ma lippama ɓiɗɗo debbo ma o lippama kono ɓiɗɗo ma o lippatama suwa deftere wonde haali ɗum gueɗel e woodi ɓiɗɗo ma reedu lippowoma kono an lippini hoore ma debbo ma o yiɗama jikki saabi Allah e nelaɗo wona kaales gonanamo kankuran welka ala ko mettuɗe tan jaaɗalo saara to an cukaro nde on carnera ma gartoyamo yiita ñiiƴe maɗe ha mbo ƴettanama ɓiɗɗo gorko mettinoyamo ɓernde hen mbonin wulla mbo muynina on ɗe laara coppi mum guiɗe ɗe gonɗi mum ɗi si cimti ɓernde mum nde ɓirde boobo o tan somo mawnimo lippammo ala feere mo yeftanto nene mum kala ɗo ndewɗa kala ɗo ndewɗa wadde noon sariya yo to tubakore yo haalani en wondema si ano looɓi an terso debbo ma o e looɓi an terso ɗum looɓe ɗiɗo kawri an jibini an ko mbaro yimɓe jibinto jibinta kendeje no criminel jibinto e firti ɓay o nan wona fulɓe tan wona bajarankoɓe tan ko afrique piw ɓe mbiya yo wiya ɓiɗɗo jina ɓuurto darjat hatta on darjude ko beltaje ɗiɗi kawri ala looɓanɗo goɗɗo no belti onon kawri keɓonno ɓiɗɗo o wasa darjude e debbo ma mbo looɓanɗa tusuɗa weltanaki o an noon ano looɓi mboni looɓi jibin ɗon on jibinimo darjani ambo jakku noon haɓɓe ɗiɗo jibini ɗum ho haɗe wel hono jibirton belɗo awa en hanki debbo hakkude muɗum e gorko en peccuno gueɗal worɓe e dana gueɗal rewɓe e dana rewɓe godiro nder bumbaji ro ɓiɗɗo debbo ka en pewjanta ɗum wanno ɓiɗɗo debbo hewrittono ha heeɓa duuɓi 10 yiyani gorko tawi rewɓe ɗi gokka ɗen gueɗe ɗi pewja mawɗo galle ala ko dooki ta ɓiɗɗo debbo heeɓiɗo el ka inna mum ndiwdere inna yiɗa riwede saabu hersat nanguira noon to bumba ka en picci debbo ma o ɓeyni han ala toon haaju bumba o waɗi yimɓe ala ko ɗaɓɓoya toon ɗum nanana a wi'e yo debbo muynina duuɓi 3 gorko ari muri to bumbaro mawɓe rewɓe jattano jara toon debbo wawa ko dima noddu ha notaki mawɓe rewɓe jattamo wuɗa ɗiɗi ko on jamanu gorko kala wawanno parande goragu mum ɗum so tawi dillere waɗi han ta a wawa wuɗɗude kono gilan noon tubaɓe ɗayni en wiya parité kala gorko tamowo yo e gorko tamteɗo yo piiw mbiwo tamat mbo kala waɗi galleyel mum dana waɗi pakayel mum dana debbo yo pakayel mum dana gorel mum dana debbo si faala mama haɓade han on san an tanne mum e pakayel an tanne mum e korel anani tan debbo ma o dewri mbiyan yowɗo tabalɗo andu an tan wonti kala ko debbo ma o yiɗi ɗum watta e ñammi e watta e ndiyam e ñamminama ha ɓernde ma nde maya ta worɓe dilli awno rewɓe dodda ano yiɗaɗa yiyanɗo manda mba yannoɗo on jamanu wiye suka watta fakaro suudu mum to pakaje ɗe gonata suudu joom gallero walla bumba mawɗo to ala mbaɗo ron lekki ala mbaɗo dabare ñammi piw adde e jooke keɓɗa koɗo an ko ndi larte ha hettine ndi itane koɗo ma o kono an tan e debbo ma o lende nde ladde ko yiɗi ko watta ɗo ñammi ɗo yiɗi ɗo watta ɗo ndiyam ɗo yiɗi ɗo waɗantama ha ɓernde ma nde fusa on sambo waɗa ko waɗi ko keddoɗa ko waɗaki ko ɗon nde addani en tan to wiya parité mo yarani jarani kawre awa jangguɓe ɓurana ɓe siwtinireɓe hadis nde laaɗo hakkude mum e debbo ko ɓe badduno komo lamdino on madina ko pour julaya debbo wona wiya jo farde rewɓe na gon julaɓe gonen julaɓe debbo waɗa gorko waɗa rewɓe ɓe tan ɗayna onon ɗayna si ɓen ɗo anno ɓe gandu ko onon ɗayna saabu wona noon Allah addirani on Allah addani on ko gueto on ha jibinon hendeɓe ko minen poti on tenande minen poti on boom ƴogande e sariya ko minen gaddata ko ñamere onon gonon dula goro paɗon dewgal mongal tan jibinon ko waɗi wona ko gorko waɗi o mbaɗon wiya ɗum ko tubaɓe mbatta ɗum diine jaɓani ɗum sinon jangguɓe ɓurana ɓe mbiyani on noon nan ɓe mbiyani on gonga wiyaka rewɓe temantoɓe piikoƴa kaɗesi mumen cooda gude ɗe ɓornanaki worɓe mumen ɓe jaa kiirane a bambere Kolda ɓe mbiya ko dayra ɗum ko Allah wi on Allah wi'an noon
nelaɗo ta wona bo projet wala mbiɗo noon hay nelaɗo wiyani nden noon so tawi ko noon on san noon waaji goro wi ɗum ya rasulullah ho julaya debbo e dagui mo yo jeeygol debbo de e dagui fiyo ɗum debbo o waɗa bitik walla magasin juula subaka gudira magasin ma futuro feewi an coka juula futuro toppira dewgal ma ngal ha weeta ɗum gandumi mboyo ala ya rasulullah wona ɗum ko rondo yeeya yemen on jamanu noon hakkude madina yemen wayi wa jagol meɗen jawɓe ni mboyo ala ko debbo o yaha yeeya yemen mboyo mi yiyani on dagaki de kono si marsandi yeeyoyi marsandi an kala ko sooda ɗum yeeya ɗon de ko jabawol nelaɗo wonani boyi debbo ma o fii ko marsandi marsandi ni ko marsandi marsandi ndi rondima marsandi yeeyoyama kala ko jari ko ɗum yeeya c'est l'islam le responsable de l'islam e ko guidonnomi nani hen wiya ñawoje l'islam de si a anda lamɗo ganduɗo hukkumallahi fi o yasfalalu ulama ol ambiya joni noon haɗi lamdo en ɓe ɗiɗo wadduji mbaɗeteɗi ɗi holko l'islam wi hen walla yoɓe kalani wara noɓe kala ko welani men ko debbo fotani yaade hay maydero sariya l'islam o Allah e nelaɗo mi wiyani ella e nelaɗo projet o de ko Allah e nelaɗo debbo ko dewgal bungal tan foti toppirade Allah yoɓam aljanna e ɗum waɗi wiya waranoɓe mbaɗ almame rewɓe temedere kawra ɗo e juula goto ne yanɗo faalaɗo almame ala goto na fukkorɗo faalaɗo almame ala ayi newnirana fana yergu alansara ano muuɓi futuro ano muuɓi an kam ko lepta ko nantaki ane Allah gandiɗi toon de yeru juul na Allah wino won feccere nde ndewa ɗum gorko ma o ko wiyago kala no mbaɗɗa joni si a laari nelaɗo Muhammad alayhi salam woɓɓe mbiyo mi nani sariyankoɓe mbiya ko debbo idibo jabde debbo ida warede e jihaadi mais firtani o ɓawi warama e jihaadi heddiɓe piina ya mbato yo Allah fu wi hayla laariga wona ɗum de ha ɗum wonna warda awa noone sunnaji nelaɗo ɗi gustima ko sunnata en ko e ɓeydi penaɗe ɗi mbaɗi dono hen neɗɗo ñawirta e saare ala ko ñawdori enen ɗum daara en mbaɗanani ɗum cotisé na ñawdori keɓen baraji mbaɗon cotisé gokkoyon Bambe ho Bambe naati aljanna le wawa natinde yimɓe temantoɓe aljanna ho ko ba am mahi aljanna ho watte ko min mbanno tufele mbiya on keññirat ɗumin kennoɗo walla minen ɓaŋiron luwat walla hombo luwi toon dula le ñaama jawdi mon ndi wiya mi nannoya on toon kañum naatani nannoya Allah de wiyani noon nelaɗo de wiyoɓe itto toranade ɓe ko laɓɓinɗe ɓerɗe mumen ɓimmel muɗum ko jiɗanda hoorema ko jiɗana am koddijo mum taɓɓel muɗum kala ko muusi koddijo ma yo muusma on mbo yo itto toranoyade waaji goto wi ɗum min hono ndewiranmi Allah e hono mbaɗiranmi ha Allah mette kam ha mi ido nadde jahannama min ko guiɗagol nadde jahannama paalami ɗum pi ko hoobo jabama han enen pi janggel ɗo o yi nelaɗo hono mbaɗanmi ha mi ido nadde jahannama bo ala mi hollama no mbaɗa gona tabɓo kono a yitta ko Fir'auna Iblisa na o wi si koddijo ma heeɓi looɓa ta heeɓi ko moƴƴi cunoɗa ɗo ɓernde ma ɗo ha ɗum mettama so mo heeɓi bone beltoɗa ha boyo an ittu si Fir'auna e Iblisa naati tan a boto an wonta tab kala ko koddijo ma heeɓi ko moƴƴi a loom kala ko mo heeɓi bone an a yaw si Iblisa Fir'auna naati tan a wona tabɓo bandiraɓe e famɗi noon hande ko keɓata mino weltita mino looɓi keɓɗa ko bone hammi welto kawren ɗo o jama ayi ɗo juma men ɗo mo jiiɗo ndoyde o duwa gono oɗo e waɗi ko hattam jabade kono jaborono kono ko waɗi ko waɗi jabade Allah wi o
yimɓe ɗiɗo ɓe kawrani ɓerɗe lurduɓe si yimɓe lurdiyan kawri torima ama wiyo o karawa ɓe hoole an horo keften ɗe temanto yimɓe 50 kawruɓe ɓe piira goto ko yiɗane hoɗum ko yiɗan goɗɗo minen nde ala to amen hay tatoɓe men keftaɗo awa Allah yo jaforakole on duwa si tawi kalan lurduɓe ɗinɗo mimine Isa min lebdata Allah taltu ɓay ko ma heeɓo si fure heeɓima o jii minena ndiwe minen si koto sengo diine hande garon mbiyono on jaforama Allah e nela saabu onon gandi no mbaɗon pade ha ɓe fure o juulama garto mi ñagori o ngal hade yimɓe ɓe gandude koko woni hakkude men min diwama saabu si min juuɗi ɗon dagaki min duƴima dewgal an dagaki min duƴima e dennabo an kala dagaki si woni noon juutiyan kala ko mbaɗɗon onon woni dagaki de saabu onon poti minen rutanade kala par ce que ko onon kalfisani wona padiri minen laamu to l'islam jawon jokkidiro minen enɗam nelaɗo wino si musiɗɗo ma o tooñiyan balla am toña balla ya hono toñƴo wallire nanngu ɗum gandinama an tooñi a walli kono noon enen turi bawɗi eɗen ballini si Bambe fuɗɗiɗo hunde on san piyoni ɗaldin kañ andi ɗaldin kañ andi wonko ɗaldami nafara on nafayra on par ce que bone wiccal laati ho bone wuccal laati o ɓe meeɗi wonde wiya mawɗo goto nawna ɗi wersana sanke huɓɓana jaygol duulaɗe ɗiɗi e pijato dow keweto rawandu ɗi fawtidirno koyɗe ɗi laara immi a feewi yahi wi puccu jittidire kon cukalon taw bone wiccallaji pucci yo mi garhamani mi larhama rawandu daaƴi yahi haa to gaari huño wi ɗum gaari huño kon cukalon kaɓo gittidire ɗum sabu bone wiccallaji gaari huño fiifiɗum yo uttoto ɗum rutti yahani gaari nagge wi gaari nagge kowoni gittidire kon cukalon si koñ kaɓi ɗum bone wiccallaji gaari nagge wi o uttoto ɗum rawandu yahi fawtidiri kolloñ mum faɗi leelani duulal ɗe kaɓi jani he dow sanke o taƴi yottani jaygol tuma wiite paaɓe suundu sumi mawɗo o maayi tuma gulali jofara puccu nanga haɓɓa ha tiiɗi okka suka mbawɗo mbaɗɗo puccu wayi wa o wattu gokka suka moto keso ni ala moto ko a luɓɓum ni na riwirtami ni puccu riwirano ha becce ɗe gatti artira hay huuɗo wawra ƴakkude darnaɗa tuma hirande fota ngaari huño hirta hoɓɓe walɓe ɗon ɓe rawanu ngoti ƴi e nder kikiɗe e weeti mayde arɓe mayde gari joni gaari nagge wiya sakkurane ko ɗo gaari nagge ɗo haɓɓa walɗo rawanu ñenti ari ha ɓatti ɗum gaari nagge mi haalanoma bone wiccallaki oyi hanki kikiɗe min gayni ngotade ƴiye ngaari huño puccu ɗine becce mum na garta ha hori ñamde huuɗo anne kadi waroɓe guittama barami lawƴama tenoɓe jaahi gartani minen domi ƴiye maɗe alah sala timmanata mi gotima ƴiye maɗe te mi rawandu mi jippinani hoɓɓe min nelaka kaloyge maji mi haalanno assalamu aleykum on jarama bandiraɓe joni en jafodiren ha lawol gongol ha ñana wonde janggo noon gonɗo kona kam ko ɓangon ɗo koye wona ɗum ami wujjani potama Bambe